demgal mum sa holike titirma ko wana demgal maɗa a bonni hoore maɗa neɗɗo wala ɓural caggal demgal mum neɗɗo wala martaba caggal demgal mum tan bandiraɓe fulɓe cosaan men hanki hande e dow jonde sifaji ilo yala ɗi jaaji e jonde muɗum jooɗiɗen muusuji ɗiɗi mbi'ino ana jaha hajju woturu ndu saami e cakuru liɗɗi woturu ndu saami e sakiti ko nangirte liɗɗi ko minen mbiyata bubbol zamdu e bubbol ndu waɗi ñeew ndu to wi kori jam o wi aduna o fu jiiɓi ko o yafeni an aduna muɗum jiiɓi min ka hajju am feeri cosaan inde ilo yala ɗi jaajo ilo yala ɗi jaaje wi'am ɗata kam Ibrahima Kano salmini o wi onon kam oɗo jeeɗon min kaali o yana jeeɗan min koɓɓillo noon ɗum ɓuri sikka hay kaw awu en gandi ɗum galle mabɓe e galle mama men tollodiri o wi anon goto fof ne jogui groupe muɗum e joyta ɓe ganduɗa ɓeɗon ndewi muɗum joni noon minne groupe amo hedde ko kaali ko kanko kaw yayami jokka ma jaafo ɗum ne juuti kono kadi il faut tan laaɓa ceer galle cilonnaɓe o nden ɓe gaddi kam ɗon no kanko yaya o yaaja e jeere he o jaɓɓimi normal o waddimi e miñiko o wi nawmo joni joni galle cilonnaɓe ɗo o wi mbaɗa jogui paas mi haɓuɗo jogui paas miɗa ɗo nayimi galle cilonnaɓe o no jottimi cilonnaɓe yottindemi sakam e jooɗade e ɗanade woni guutum par ce que balle poɗɗino ɗanaki a ñamani ɓerden dari hankandine haydara la ko ɓeɗimi cilonnaɓe ne jala hankandine kuɓɓiɗaji de ko tampuɗo gila hedde fusru ene faandi kamɓe pindinimi hirande mi hirtaki o adduno gonam album won han ɓuuri ko jogui ko fof album o ɓuuri mi horsinde ɓe jiimi hen hankandi ɓe jeeɓa cilonnaɓe ne hen gila e indeji Dakar ha e Fouta eɓe jeeɓa ɗumen gommi ɗon balɗe kadi duwala ya wunde kadi a yaltata ten balɗe jalta tan ko wonta ko coupe du monde waji ɓe sene petta bal kam ɗum sene fetta bal tagam aɗa wawi yaade galleji kureji mawɗon kono heddi kay a yaltata kam ɗum a wifata hendu ni par ce que sandarmaɓe ɓe ngala mbatta tiniji men ko sili mbaɗata so jaggima kadi a jooɗima gommi ɗon hakki yontere mbimi joni ɓuuri yiɗi yaade taw mi namdima ɓe mbi koɓɓillo naaɓe goni ko duwala mbimi ɓuuri yiɗi yaade duwala ɓe mbi joni wadde ko ni mbatta Cameroun mi yejjitiɓe fettanno ɓe min ñande Cameroun woni fettude jamma ñanden tirlata ɗon jaaha duwala sowona ɗum a tampi min mbaɗi nden feere min ɗacci ha ñande Cameroun woni fettude men ɗa fettidanno kirndumi ya wunde faade duwala hay goto mi hirdade sowona Allah ɓe nayi mi garage huppumi biye am jolme karuji ɗi mbiyatande kaariji muriɗi ɗi jolme ɗin karuji mawɗi min mbaali yaade hiiɗe ha hedde minuit min jotti duwal e min ngari duwal ƴeegmi ballo hankkandi ne fetta koɓe kaltirɓe ɗum fof balle fetta hankkandi ɓe ngalata contrôle hay lawle mi yaade contrôle ñande hen gisa Allah ɓe ɗiɗo jippimi ɗo bitir jolfo woɗɗani ɗon jolfo no wonde debbo muɗum dara so ko ɗon sara ɗon ñen ko huuƴi paame jolfo na calmimi ɗum ha sadi gasi Allah newni fof ha newi o wi no gummiɗa mbimi gummimi ko ya wunde o wi ha mi aha kala muwi lawol ngol no wayni o wi debbo yo addu hirande debbo addi hirande kirtima o wi omo namdoroɗa mbaɗa joni mbi namdomi ɗo ko Yaya Diallo kaya min mawne min goto wiye Ya Kumbay on koɓɓilnaɓo ɗon keeɗi kalmi o mbi ko on namdotomi o wi on noon woɗɗani ɗo mbimi ha o wi woɗɗani ɗo o joni ha weeta walla mbimi kadi mi dañino ko joni o yeewi noddoy Yaya are am anda ni no ardini
mbaɗi salmini ha saɗiɗo ummorde a kala ɗum fof min pay galle mbami suudu yaya ha weeti yaya fatinimi suudu suka giƴamen to ngoni ɗum woni Demba Guelel en Aliwel Hamma en Hamid ko guddudu Allah yurmu ɗum eɓe keewi kamɓe sukaɓe wuranin ɓe e sukaɓe gijilonnaɓe e sukaɓe teccannaɓe ene heewi kaw yaya wuddurunaɓe aali wuurinaɓe ɓeɗo ɓe gondi nden mi waali suudu ya ha weeti koɓe dawnoɓe ha hiiri yaya haalniɓe ɓe garini on jamma puɗɗimi fofde seeɗa par ce que mi yiiti banda men hankandi ɓe gaddumi album onno komi gummiɗo Sénégal ko woyani gorom kamɓe mbayri toon rewɓe maɓɓe kadi ne heene miñiraɓe maɓɓe rewɓe fof ɓe mbaali yebde album o min goni ɗon ha poftiɓe min batti gollude ɓe ko ɗoɓe siras ɓe ko yeeɓe centuraji ɓe ko yeeɓe lone min goniri noon ɗo kadi balɗe garmi ɗe ɗen balɗe kamɓene eɓe jiiɗi yaade e laane nde pay gabu bone maɓɓe ɓenni kadi gaccimi ɗon min dawat somin dawi oɗoɓe sirade ɓe yeeɓe centuraji ɓe koma min garta min pewja kadi garmi ɓe teddinimi ɗon no feewi par ce que no gari min ɓuuri maɓɓe famɗude duuɓi kono mbami kono mawɗo e maɓɓe ni pour mi defa ɓe jaɓata mami force pour mi lawƴa kaake ɓe jaɓata teddungal manngal kamɓe koɓɓilanaɓe e aali wuurinaɓe e gijilonnaɓe e woni hakkude min e teccannaɓe ha woni balɗe kamɓe woni maɓɓe ɓenni ɓen payto wiite kika hakkude frontiére Cameroun e Congo ko binaɓe ne gandi to kalanɓe ɗo heddiɓe kadi ɓenni henɗiɗo ɓenni e laani pay gabu ha ɓoy keddimi ɗon suudu min jagguno ɗum ndu e Sénégal na wonɓe ɗon ɓe mbi joni haade sukaɓe natti jogade dowle no fewi jaggal cuuɗɗi ne joɓana sukaɓe aroɓe ɓe joni min suudu min gonno ndu yo won mawɗo suudu ndu e suudu wondu ndun ko wonɓe gonata goɗɗo wonata mawɗo muɗum ahan kala garɗo woni ɗo balɗe 15 yo ƴeewoy suudu garɗo ala ko jogi ko liggete kawru ala on wawi on ala ɗon banden on hono jaggirta suudu mami rutto hen kaw yaya e bandam men mi salmini on mami haala noon seeɗa kadi ha yimɓe fof paama kadi goto fof ma addu yiyande muɗum min mi woni ɗon e Dakar ha Allah waɗi ha jinmi ɓennude en 98 ɓennumi jartumi Sénégal kono noon ene muusi tagi mi wiide ne muusi o haade to paaɗa to anda andi gonɗo Dakar so wi fay ko gabo andi ne jalni ɗon puɗɗorimi ayiyat jomum baɗon am jomum fay ko gabo gila Dakar aɗa to rek wonde wadde publicité paami ko gabo kadi ala fof ko ganduɗa ko jaata ko tan hagge ɗengal haade ko ɗum kawa yaya Alpha Diaby yo haale goto fof haala hen hagge goram no andirni kadi yimɓeɓe goto fof ma faam hagge muɗum hagge ko rokki ko e balɗe min nde mi ummima ɗon paami ko Bamako kadi no ɓennanmi nde mboɗo wawi wiide hay goto mi ɓamdani ɗum hay goto kadi mi yaadani koɓɓillonajo koye ta tere ne woodi on ta tere woneya hen mi jaami kono no garmi ala gar dusmi ko denɗam ɓi kam ne wiye Amadou Kaw Fati on duusimi to hankandi yaaru ndu ɓendiyam hankandi minen gonduno ɗon duuɓi ɓuuri duuɓi sappo fawde min gonditerade galle goto o duusimi eden Adama Hamad Gayl ari ɗon waynodirde am e nder jonde haade tere o wadde départ soko goto ne wiye Laye Coulibaly ne jeeya Kawel min goni yaadiɓe min dañirmi jaadiɗo seeɗa min kirdugol amin Dakar min mbaali ko Thiès hakkunde Dakar e Bamako min mi anda balɗe min mbaɗi hewde
min ngari ha kiidira en nyalawma ko hen jamma goto hedde salatu mamman nawil tawi min nder train wakki saako muɗum no muri kobbillu ɗon kanko jaɓɓori tere o min calmodiri hedde salatu tan min calmodiri ɓuri faaɗa mbimi gabo mbi ende faaɗo kongo ayi no way hawnade andi yaroɓe kiidira so o wi fay ko kongo o wi fay ko gabo jalnaki te alani fof gandul lawol min jaari noon ha bomo no mbiɗno mownam adama wini ene woodi min ngari garage bomo ko ɗo no min puntira ko otoji ɗi ko dow fawa ko bagage kono pompier ni so ari tan yimɓe jooɗe banguji ɓe mbiwa yimɓe ɓe ko yoɓe faaɗo to ɓe pay ko bene no min ngari ɓe keɓi sakuji amin ko jamma min ngari bomo ɓe keɓi sakuji mbi ko on mbaltaɗo joni on jahat oto kewɗo oto ko hedino yimɓe koko ɓurani yimɓe nayo nde ko oto ajjinani hewde ɓe jolni bagage o min goni ɗo e caaleji he ha weeti nden tan bagage o ɓe keɓi ɗum ɓe keɓi page min ɗo min natti jolni ɓe banguji ɓe min mbaali ɗon ha weeti ñande fof tan mi rabbi ɗo oɗo yaata ñande fof oɗo yaata yontere min ɗon kadi min jiiti ɗon sukaɓe woɗɓe ɗanniyankoɓe woɗɓe par ce que Haruna Gaye ɗon tawmi ɗum ene heewi sukaɓe fuutankoɓe on joni nana Belgique on ɗon tawmi ɗum Laye Coulibaly min keddidi ɗon Mamman Nawel Koɓɓilnajo tawi min mbaɗa ɗon bloqué wi kañum ɓennata yeeso e ƴeewa garage goɗɗo yeeso ɗo siraji ɓenni min goni ɗon balɗe min ɓenni oto kala to jollata yimɓe ɗiɗo ko yimɓe nayo mbatte ɗon ɗum kiriɗo karam fof woni andi min jaari noon ha bene lawol ngol ndi muusi nden kadi hay tadi o fewnade gotoron gonɗo joni hakkude Burkina e bene en Togo en o Gana en nden on ala par ce que gotoron joni mbiɗa ko séeɗi o fewni ɗum nden noon koko jowa leydi tan so toɓino on jaata min ganda balɗe min mbaɗi hakkude Mali e bene hamin jotti bene min ngari Togo ko jamma min tacci frontiére makko no ɓe bene gandi ono gandi ɗum ɗon fanal tan min ɓenni min naaji bene min ngari bene premier am mawɗo goto ɗo wonno pulle fura wiye Diallo business on taccinto yimɓe tawi a diwat diwnuma tawi a taccata frontiére hakkude maɓɓe e Nisiriyade ƴeewa ni yimɓe min taccinma min e Ablaye Coulibaly en e Aman Ndiaye Ablaye Ndiaye e Diako Madina Ndiaye e Haruna Gaye wi kañum wonno ko Gabo diwat o yaha anda wawi diwde min mboɗo jogui kalis o haalimi gongo wi aɗa wawi diwde kono sa ala jaɓɓotoɗo aruddete ɗum woni min e Ablaye Ndiaye e Aman Ndiaye min ñaagi yomin ballu min tacciri frontiére hakkude mabɓe e Siria min paya Cameroun Ablaye Coulibaly kawilnajo Laye Coulibaly on mawnu men no Congo wi ko ɗon jiɗi diwde ɗon mawnu ma tolla mawnu diwna ɗum faya Congo ɗum min cirti minen taccinɗo min frontiére hakkude Nigéria e Benin o pecci e kaali amin ko ɗon rokki min soño kono ala ko min mbaawi hen par ce que a ala ko ganduɗa hen a nanta ɗemngal kaltegal ngal a anda to paaɗa min mbaali ɗon ha wiide ñande hen no naami bene nde ɗon fuɗɗima yiide ɗangal wimi naat bene tan ɓerdam nde fuɗɗi bonde tawmi hankandi worɓe ɓeyni leliga ɓeyni guppa ɓeyni juuɗi kanko Diallo business on jiiɓe wonɓe ɗo hakkude hitande lebbi 5 lebbi 6 kala mom ala kaati ɗo heddoto ene ɓoɗɗi filɗum min mbowdi noon weeti min ñaaki yo hollu min taccinomo min so goto ha faadan ɗon taccini min feccere kaade min nawi ala ko min mbawi hen min naati frontiére hakkude mabɓe e Nigéria min goni Nigéria ke balɗe 2 faade Cameroun hedde to wiyete Yola toon min naatiri garwa min naatiri e matoji kadi bagage joguiɗa bagage kono teɓɓito seeɗa seeɗa
bagas ga andani bagas na